Min mi haajaaka e chirurgie, mi haajaaka e façon ɓanndu ngoo ɓuri ɓanndu an nduu ɗoo. Sanjini mo ɓanndu makko ndun, wayli no o waɗunoo non fow. Accitiri mo non, haajaaka e makko. Hiɗa anndi oo suka inneteeɗo Aadama? On tuma tun Safi ŋalɗi. Aadama, Aadama hilan anndi mo. On ko o waɗi lan kon, ko sabu makko waɗi haa mi iwi ko capital ɗoo, mi hooti ko village amin. On tuma Raabi hino sunii, ɓernde makko hino metti, kono haɗaali o moosani mo. Himo suuɗude sunu ngo o mari ngon ko ɓernde makko, fii cergal hakkunde makko e Raabi. On tuma wonɓe ko salon ɓen fow mo kala ŋalɗi udditi hunduko. Jeejiima yaafo lan, wata tewtoran anngal timmugol an ngol. Wata yejjutu laykugol video on si tawii a abonike. Si tawii non a abonaaki, wonaa ko satti. Ko ɗoo memataa. Si a parii memude ɗon, araa laykaa video on ɗoo. Merci beaucoup. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray hannde kadi en hewtii ɗoo ko Taali e Tindi Pular TV ɗoo. Haray on fow on salminaama. Haray hila weltanoo on moƴƴa. Miɗo yi'ude hiɗon abonaade moƴƴa, hiɗon laykude videoji ɗin moƴƴa, hiɗon komantude. Haray hiɗen salmina ɓee wonɓe winndande en ko commentaire-ji. Hiɗen hiwroo ɗon Jallo Boubacar Kiña depuis ton e Dakar, e Kalidou Sow Gambi wonɗo ton e Espagne, e Kid Baylo wonɗo ton e Gambi, e Alfaajo Bari depuis Mali Bamako, e Jallo Mamadou Diang wonɓe ton e Allemagne. Merci beaucoup, merci beaucoup. Haray ko en gootum. E Jallo Mumini Teliwel Ley Saare depuis ton e Paris France, e Ba Ibrahima depuis ton e Daara, e Ceerno Umaru Jallo Caangel Boori depuis ton e Dakar, wo haray himo hiwroo giɗo ɓernde makko nden, lekki annde makko nden, Adama Hawa Jallo, Madame Ceerno, haray yo Allah ɓeydu cellal e duuɓi. Fatoumata Binta Jallo e Mamadou Sita Bari wonɓe ton e Cologne, e Grand Abdoul Karim Ba wontirɓe ton e leydi Allemagne, wo himo hiwroo chéri makko, giɗo makko on Fatoumata Diaray Sow, e esiraaɓe makko ɓen wi'etee ɓen Ramadan Ba, e boora makko wi'etee ɓen Kabi Abdoul Ba, e jaara makko wi'eteeɓe ɓen Jaajen Jallo. Haray kamɓe kadi ɓe weltanaama, yo Allah ɓeydu cellal e duuɓi. E Hajja Mariama Jallo, Queens New York, vraiment haray sappo e mo nani, ɗo weltanaa moƴƴa ko wonaa seeɗa. Yo Allah ɓeydu cellal e duuɓi e arsike heewuɗo wonduɗo e barke. Merci beaucoup. E Ba Muttaaru Keñiko mo Hajja Jaara Wuleyya depuis ton e Sierra Leone Kabala, e Mamadou Mumini Jallo ton e Abidjan Côte d'Ivoire, e Jallo Mamadou Wori wontirɓe ton e Angola jeyaaɓe leydi Telimile, e Fatima Dafe Jallo, e Jallo Yusufu Dalaba Boje wontirɓe ton e leydi Espagne haa Madrid, e Yusufu Ba Madina, e Mamadou Juma Bari Kulu wonirɓe ton e leydi Senegal, wo ko mo jammitti sagata mo neene, e Yusufu Si Budala, e Ibrahima Labe, e Ummu Bari wonɓe ton e Angola, e Malaaɗo Ba depuis ton e Seeɓori Laliyaaɓe, e Nafisatu Jallo Senegal, e Samba Kamara depuis ton e Italie, e Ba Mamadou Pita depuis ton e Paris France. Haray kamɓe kadi ɓe weltanaa moƴƴa, hiɓe yi'eede saa'i kala. E Usmani Jallo Bose Kundara wontirɓe ton e Kappara Espagne, e Malaaɗo Ba Gambi, e Mamadou Nduru Pullo Beeli Jimbara Ɓunndu leydi Senegali wontirɓe ton e Paris France. On salminaama, ñande o hiɗo yi'eede sappo, yo Allah ɓeydu cellal e duuɓi, e arsike wonduɗo e barke. E Mariama Bari, o watti ɗon kadi Ba, haray ko Madame Bawa jooni. E Rugiyatu Balde, depuis ton e Côte d'Ivoire. E Aliou Touré, depuis ton e Dakar, wo madame makko Mariama Sy, giɗo makko on, wo hino weltani Taali e Tinde Pular TV moƴƴa. Minen kadi haray min weltanike on, min jarni on. Yo Allah waɗu barke ko dewgal. E o grand jomen ɗo wi'eteeɗo Abdoul Qadri Diallo, depuis ton e Lebekere Mali, wo en hiwrano mo giɗo makko on, Kajjatu Diallo. Yo Allah waɗu barke e dewgal ngal, e cellal e duuɓi. E grand Adama Kanté, depuis ton e Espagne, kamɓe kadi hiɓe weltana moƴƴa. E grand Boubacar Siddi Fadiga, depuis ton e Allemagne. E Amadou Seydi, depuis ton e Italie. Haray kamɓe kadi ɓe weltanaama moƴƴa. E Bassirou Darawel, wontirɓe ton e leydi Gambie, kamɓe kadi ɓe weltanaama. E Abdoul Qadir Diallo, depuis ton e Liberia. E Abdullahi Ndongo, kan kadi o salminaama moƴƴa. O weltanaama, o jarnaama. E Mouhamadou Sara Diallo, depuis ton e Sénégal. E Hajja Fatoumata Ramadan, Leeluma Sagale Ɓuli, kamɓe kadi ɓe weltanaama moƴƴa. E Ba Yusuf ton e Roma, leydi Italie. Haray on fow on jaaraama, on weltanaama. Like vidéoji ɗin, commenton, winndon ton inɗe mon ɗen, yehen ko taalol. O jiwo ɗo ko Raabi o wi'etee. O jibina o tawi mawɓe makko ɓen hino mari jawdi. O finu o tawi jawdi. Ñande fini weeti wo, o yaha o lootoyoo haa o laaɓa pos, o ara o daroo ko yeeso ndaarorgal, o ndaara o tawa ko wi'etee kon cellal e jawdi, si a yeɗaama ɗum, Si tawii a heɓii ɗum, haray ko a neɗɗo welɗo wondude, mo ɗuuɗaa susi, mo ɗuuɗaa annde. Raabi o non, ñande fini weeti wo, o looto haa o laaɓa pos, o ara o daro yeeso ndarogal ngal, o ndaarito, o welto, sabu ko o labaa, sabu ko sukundu makko ndun juuti kon, sabu ko o fini o tawi mawɓe makko ɓen hino mari moyen. Kala ko o faalaa ko hoore leydi, mawɓe makko ɓen hino accani mo, himo mari fow, himo timmini. Mawɓe makko ɓen ko kanko tun ɓe mari, o alaa miññiraawo, o alaa jaajiraawo maa kotiraawo, ko kanko tun himo bunngina ko ko o faalaa woo o waɗata. Kono ko jiwo nee'iiɗo, jiwo marɗo hakkil, jiwo faamuɗo. Ko non o woniri ko galle mawɓe makko ɓen haa o heɓi duuɓi 20. Ñandeere goo non, kamɓe ɓiɓɓe marɓe jawle ɓen, ɓe organise hirde, hirde moolanaande. Nden hirde ɗon, ko jooma jawle en tun fottata ton, e yimɓe anndaaɓe, darjuɓe. Lewru kala ɓe organisay nden ɗon hirde. Tawi Raabi ko jiwo labaaɗo, jiwo fotuɗo, jiwo marɗo darnde, welɗo wondude. E nder suwaare nden non, si tawii Raabi hino jindude nder ton, hakke man ko o foti kon, hakke man ko o labaa kon, yimɓe ɓen fow hara hino ndaara mo. Ko o rewi woo hara yimɓe ɓen hino moosana mo. Tawa mo kala hino faalaa yewtudude e makko. Hirde goo organisa, o yehi o fotti ton e suka inneteeɗo Aadama. Ɓaa Aadama yi'ii mo, ndaari tawi oo ɗoo ko jiwo fotuɗo, jiwo labaaɗo, jiwo marɗo darnde fotunde. Aadama kanko kadi ko o marɗo moyen, ben makko hino mari. O finoo tawi jawdi. Si o ɓornike kanko kadi o darike, sago maa ko yaa ndaaru mo tun. Hakke man ko o mari darnde fotunde, darnde labaande. Himo anndi no ɓornortee, himo waawi ɓornaade. Ko o suka labaaɗo, suka fotuɗo. Nden ñande ɓaa Aadama ari yi'ii Raabi, o ndaari o tawi oo ɗoo welii mo ko wonkii makko, darnde makko nden hino wela mo, mbaadi makko ndin hino wela mo. O ari o tawi Raabi, o inni: "A jaaraama banndiraawo." O hiwrori Raabi hiwrande fotunde, hiwrande labaande. O ɗaatini hawa makko kan, o mayɗini gite makko ɗen, o moosi, o fewti e Raabi, o hiwrii mo. O inni: "Raabi, mi salminii ma yo jiwo labaaɗo, yo jiwo fotuɗo. Mi tanƴinii tun hay si tawii woɓɓe goo mi tawii hino liɓi baabun, min kadi si mi liɓii kun bugitetaake. Ko honno wa'an maa?" Ɓaa Raabi nanii hiwrande Aadama nden, ɗun jooɗii mo ko nder wonkii makko. Hakke man ko oo suka waawi hiwraade, hakke man ko o waawi yewtere ko. O ɓantiri gite makko ɗen joyi, o fondi e Aadama. On tuma Raabi hiwritii mo. Raabi inni: "A jaaraama suka labaaɗo. Feewa darnde, labee moose. Ko honto jannguɗaa hiwragol? A hiwrike lan ɗoo hiwrande fotunde. A hiwrorike lan wa si tawii hiɗen meeɗi anndindirde. Mi salmitike ma an kadi." On tuma Aadama inni: "Ko fii maa tun weli lan. Mi ndaarii mi tawi wawɗo wa ma'a ko yewtere ɗaatunde, moose labaaɗe, gite mayɗuɗe hara wonaa partinaaɗe hiwrortee." On tuma Raabi moosi, yawti ko woni yahude ton. Kono ɗun haɗaali, Aadama hino iwtiri ɓaawo Raabi, hino faalaa yo ɓe yewtudu, hino faalaa yo ɓe jooɗudu. Aadama ko non jokkiri haa o inviti Raabi fii yo aru ɓe ama. E nder ko ɓe amata kon, Aadama hino amida e makko, hino amira doy. On tuma ɓaa ɓe gaynii amude, Raabi yehi jooɗoyii. Aadama ari takko makko, hino faalaa yewtudude e makko. Hino inna: "Jiwo labaaɗo, accu yewtiden seeɗa. Wonaa ko boni mi miijani ma, ko fii tun mi ndaari mi tawi hiɗa selli finde. Jaka hiɗa labaa e darnde, hiɗa labaa e mbaadi, jaka ko nii waawɗaa amirde." Aadama yewtidi e makko ɗon, haali mo ɗon haalaaji welɗi, haalaaji fotuɗi, haa jooɗii takko makko. Tun Raabi jali. Inni: "Ndaaraa, mi waawataa amude, mi ekkitoto woni. Est-ce que wonaa ko waawɗaa amude kon naɓori lan, haa sikkuɗaa miɗo waawi amude?" On tuma ɓe yewti ɗon. Ɓe fiji, ɓe jali haa nden ñande hirde nden gasi. Tawi ɓe woowondiri, ɓe ƴettindira ni nimerooji telefon. On tuma Aadama noddi mo, inni hino inviti mo yo ɓe yahu ɗon e restaurant nokku goo, ɓe hirtoo. Restaurant labaaɗo, toowɗo daraja, luxueux-jo. Ɓaa Aadama noddi Raabi haalanii mo, o inviti mo. Raabi ɓornii haa labaa. Aadama kanko kadi o ɓornii haa o labaa. O moƴƴini hoore makko nden haa tawata ko haawa ɗoo. Kamɓe ɗiɗo, ɓurɗo woo ɓornanaaɗo. Hiɓe labaa, hiɓe darii, hiɓe mari moyen, hiɓe waawi ɓornaade. Tawi Aadama demandike no fuleerji labaaɗi, hino joƴƴini ko hoore taabal ko ɓe jottoo ɗon ɓe hirtoo. Himo habbori ɗun ɗon Raabi. Ɓaa ɓe hewtii ɓe jooɗii hiɓe hirtoo, Aadama hino faalaa yewtudude e Raabi. Yewtere nde o yewti woo, ɗun naata ko wonkii Raabi, naata ko ɓernde makko. Hakke man ko Aadama waawi yewtere, hakke man ko Aadama waawi haala. Kala ko o yewti Raabi, Raabi nanira ɗun giggol, nanira ɗun hoolaare. Hakke man ko Aadama waawi yewtere kon, Raabi waawaali hay haalude hay konngol gootol. Himo hettii tun Aadama. Aadama ko ɗon yewti mo haa Raabi kanko tigi o watti miijitaade. Inna gorko mo mi wonnoo ɗaɓɓude on ko o'o, marɗo valeur, waawɗo yewtere, annduɗo ko wattee. Mi heɓii mo, e hino mo. Nden ñande ɓe hirtii, ɓe hooti, tawi ɓe wattii yiidude, ɓe wattii yewtude. Ñandeere goo kadi, Aadama noddi Raabi yo ɓe fottoy ɗon nokku goo e hoore étage. Ɓe fotti ton, tawi Aadama yiɗiino Raabi. Haa tawata so yi'ii Raabi, hakke man ko yiɗi mo kon, ko gonɗi tun arata ko gite makko. Nden ñande ɓe fotti ɗon hiɓe yewta, ɓe yewti ɗon haa Adama hino waawi yewtere, hino anndi ko yewtetee. Hakke man ko waawi yewtere kon, sahe nde ɓe fotti woo, Raabi waawataa yewtude hay e fus. Ko nunnugol tun, hakke man ko o suka waawi haala kon. Adama hino inna Raabi, ko sifa maa mi wonnoo ɗaɓɓude. Mi ɓooyii jinndude e ndee saare, mi yi'aali sifa maa. Galleeji no ɗuuɗi, ɓiɓɓe marɓe hino ɗuuɗi, kono min gila mi yi'u maa, a wujjii ɓernde an nden. Mi waawaali hoore an gila mi yi'u maa. O jogitii Raabi ko junngo, kono Raabi hino hésité, hino huliti, parce que o meeɗaa yewtudude e gorko hari, sifa no o woni yewtidude e oo suka ɗoo kon. On tuma Adama inni, min ko an mi woni ɗaɓɓude. Miɗo faala maa jombude dewgal sunna e farilla. Wata hulu, ko fii maa weli lan. On tuma Raabi ndaari tawi ko oo ɗoo woni haalde kon, ko ko nder ɓernde makko o woni ƴettude. Ko faale makko o woni haalude. Ko goonga makko o woni yewtude. On tuma Raabi inni, awa mi jaɓii. Adama jiccii, watti mo bague de fiancé on. On tuma ɓe wondiri non e nder lebbi. Adama torii Raabi o okka peera on saata. Ñande peera on, yimɓe fow invitaa. Jooma jawle en fow invitaa, yimɓe darjuɓe fow nodditaa, fow nootii peera Adama on e peera Raabi on. Yimɓe ari jooɗii, kamɓe ɗiɗo ko ɓurɗo woo ɓornanaaɗo e waawugol ɓornagol. Ɗum woni peera fotuɗo, peera welɗo, fow hino weltii, jomba e jomba kiita fow hino jala. Arɓe ko peera ɓen fow hino kellana ɓe, mo kala hino weltii. Raabi hino hoolii ko wonkii makko, o heɓii gorko mo o woni ɗaɓɓude on, gorko yurminoowo mo, gorko yiɗɗo mo, gorko teddinoowo mo. Peera on feƴƴi e jam, ɗum wonno peera welɗo, peera fotuɗo. Raabi ɗowtitaa, naɓaa ko moodi makko. Raabi e Adama woni welduɓe, faamondirɓe, yiɗindirɓe. Ñande fini weeti woo, Adama aray hara hino faaroo mo, hino fijira mo. Kala ko o tawi mo, o ɓannita mo, o fijira mo. E hino Adama ko suka dariiɗo, suka fotuɗo, laaɓuɗo. Raabi kanko himo anndi tun, Adama oo ɗoo hino yiɗi mo ko nder wonkii makko, hino faalaa mo, dankoto mo, jogitoto mo, jogitannde labaande, jogitannde fotunde. Hakke man ko ɓe weldi kon, si weetii bimbi, ko kamɓe waddata kafe, si mo kala yaha ko golloyta ton. Ko yi'uɗaa Adama woo, Adama hino ɓannita Raabi, hino fijira mo. Tawi non Raabi hino weltori ngal dewgal makko. Himo anndi o heɓii gorko mo o wonnoo ɗaɓɓude on, mo o wonnoo miijaade fii mun on, mo o ɓooyi toraade on. Himo anndita ñande ɓe yiidi e ñande Adama lanndii mo fii dewgal. Ko non ɓe wondiri e welo welo, e dewgal deeƴungal, e dewgal fotungal. Haa ñandere goo, weeti bimbi, Raabi immii, yi'aali moodi makko takko makko. O jiccii ko danki, himo ƴeewa ɗaɓɓita ko honto o woniri. On tuma Raabi ŋalɗi, sunii seeɗa, sabu ko o yi'aali moodi makko kon takko makko. E hino ko hoore subaka. On tuma o jippii ko danki, himo ŋalɗi, himo ɗaɓɓita ko honto moodi makko woni. On tuma o wattunori yili, o nani yimɓe ɗiɗo hino ŋuna ɗon nokku goo. On tuma o yehi, o tawi ko moodi makko e dokteerjo goo darii nder ton hiɓe yewta. On tuma tun Adama yi'i mo. Inni Raabi, teddungal maa ko oo ɗoo wi'etee Dokteer Lamin, ko chirurgienjo moolanaaɗo, anndaaɗo ko saare men ɗoo. Maanam, ko fii opeerugol woni golle makko. On tuma tun Raabi inni, honno wi'uɗaa chirurgien esthétiquejo? Ko honɗun addi mo ko men gaa bimbi subaka ɗoo? On tuma tun Dokteer Lamin moosi, inni Raabi, wata hulu, goreeɓe maa rewɓe buy hino anndi lan. Ko mi neɗɗo anndaaɗo ko saare ɗoo. Ko goreeɓe maa tun woni arde ko an. Dokteer Lamin hino haalana Raabi haala welka fii wallintingol hakkille makko ɗen, wata o hulu. On tuma Raabi inni, goreeɓe an walla jiwɓe fotorooɓe an woni arde ka maa? Ko honɗun woni addude ɓe ko maa? Ko honɗun watta? On tuma Dokteer Lamin inni, min, mi moƴƴintinay ɓalli rewɓe haa ɗi labee, ɓuri ko on tigi labanoo ɗon. On tuma tun Raabi huliti, yiltitori ɓaawo seeɗa. Raabi inni, moƴƴintinaa ɓandu debbo? Min hari mi anndaa ɗun non. Ɗun Dokteer Lamin inni, wata a hulu, ko sifa maa en tun min labintinta, min moƴƴina formu on tigi on, haa tawa kala ko rewɗaa mo felsii ma, o dartoto ma. Hakke man ko darnde maa nden ɓurti labeede, ko formu maa on ɓurti labeede. On tuma tun Raabi inni, min mi haajaaka e chirurgie, mi haajaaka e façon ɓandu goo ɓuri ɓandu an nduu ɗoo. Min ɗun ɗoo yonii lan. No mi fotata nii, e no mi wa'ata nii, hino welammi. On tuma tun Adama inni, oo chéri, an kadi accu, wata hulu. Oo ɗoo ko dokteerjo kelɗuɗo, anndaaɗo nii. Himo waawi golle makko ɗen moƴƴa. Ko diplômeji toowɗi o jogitii. Wonaa fus mi faalanaa ma si wonaa moƴƴintingol ɓandu maa ndun haa labeɗaa, ɓuri ko labaɗaa ɗoo. Hiɗa labaa, kono si o moƴƴintinii ma ɗoo, yimɓe ɓen fow yiɗete. Yimɓe ɓen fow kala ko rewɗaa ɓe ndaarete. O haali ɗon haa Adama no waawi haala, hino anndi no haalirtee. Raabi hino jentii, hino hettii mo. On tuma tun o inni ndaarii ɗoo, o ƴetti ɗon tablette makko mo o jogitinoo, o holli mo ɗon foto. O inni ndaarii no oo jiwo ɗoo labiraa, ndaarii no o fotiri, ndaarii formu makko on, ndaarii mbaadi makko ndin. Ko oo dokteerjo ɗoo moƴƴinani mo ɗun ɗoo fow. Ɓee ɗoo hino mari matérielji moƴƴi. Technologie avancuɗo. Kala no faalaɗaa wa'ude, si ɗa faalaa ɓe waɗirte non. Raabi ndaari o image mo o holli mo. O yi'i ɗon Docteur Lamin. O tawi o jiwo ɗoo hino mari forme labaaɗo, hino mari darnde fotunde. Ko buy ɗum ɗoo labaa. On tuma Raabi fuɗɗii miijitaade. Himo faalaa jaɓude, himo faalaa innude yo ɓe accu ɗon. Himo waɗde sikke sakka ko hoore makko. On tuma Raabi miijitii, miijitii ɗon haa seeɗa. O sikkitii kisan moodi makko Aadama. O miijii ko ɓernde makko, o inni ko fii honɗum moodi an hino faalaa yo mi sanju mbaadi, yo mi ɓeydu forme, yo mi ɓeydu goɗɗum e an. On tuma o inni, a, mi sikkaali moodi an hino añi lan. No mi wondiri non, e no o fijirirta lan non, mi tanƴinaaki hara himo añi lan. No gasa ko fii tun yo mi ɓurtu labeede, waɗi haa o inni yo mi waɗ ɗum ɗoo. On tuma Raabi tawi o aamii hersinde moodi makko, innugol o faalaaka waɗde yeeso dokteerjo on ɗon. E dokteerjo on ko kanko habbii. On tuma tun Raabi inni, awa mi jaɓii. O haalii ko hunnduko, kono ko nder wonkii makko, himo sikki sakkan nii. On tuma o inni, awa, jooni en yahay ko makko. Ɓaa dokteerjo on hooti, woni ɗon balɗe. On tuma ɓe immii ɓe yehi ko dokteerjo on fii ndartugol no ɓanndu makko ndun woniri non. O waɗani mo consultation on haa gasi. Raabi waɗanaama consultation on, testaama ɓanndu makko ndun. Kono haa jooni kanko himo ŋalɗi. Himo jiɓi anndude ko honɗum waɗi haa moodi makko inni yo waɗu chirurgie on. Kono saa'i kala, Aadama aray jooɗoo takko makko, inna wata o suno, wata o aanu. Ɗum ɗoo ko fii tun ɓeydugol ŋari makko kin, fii tun hollirgol mbaadi makko ndin. Ko o jiwo fotuɗo, wonaa fii si himo kaani. Aadama inna wata suno. Miɗo yiɗu maa, hiɗa welan mi. Mi yamirtaa ma ko moƴƴanaa ma. Aadama hino haalude fii wallintingol ɓernde Raabi nden. Kono Raabi kanko ko ŋalɗini mo. Ko honɗum waɗi haa Aadama hino yiɗi yo waɗu oo chirurgie ɗoo? Haa hari o yiɗaa mo. On tuma o miijii, o inni jooni o haalnoyay musiɓɓe makko ɓen. O yehi o haalnoyi njaatigiiɓe makko e musiɓɓe makko ɓen. Ɓe fow ɓe inni, oo moodi maa hino yiɗu maa. O faala tun ɓeydude ŋari maa kin. Jaɓan mo, wata salo. Moodi maa hino yiɗu maa. Sa yi'ii himo faalaa yaa waɗu ɗum, ko fii yo ŋari maa kin ɓeydo, forme maa on ɓeydo. Hara so yaltii ko yaasi, kala debbo mo o yi'i ton hino mari forme, o haajataake e makko. Sabu hara himo acci wawɗo wa makko ko nder suudu. Kono ɗum haɗaali, Raabi kanko himo sunii. On tuma Raabi hooti, ñanndere goo weeti himo ittude kooƴe, himo jooɗii joƴƴini kaas kafe makko, himo miijitoo. Himo inna ndaaraa ɓee ɗoo ko ɓe haalani lan kon, hino nannditi e goonga. Moodi an faalaa yo mi ɓeydu ŋari, haa tawata so o yaltii, o yi'ataa debbo ɓurɗo lan labeede ko yaasi. Ñanndere goo kadi weeti, o jooɗii o joƴƴini kaas kafe makko on. O miijitii, o inni hannde saa ko restaurant o yahata ñaamoygol. O immii o yehi ko restaurant o jooɗii. On tuma serveejo nder ton, o ari o tawi Raabi hino jooɗii. O hewti o inni, saɗi maa ko tooli, min ko Safiyatu mi wi'etee. Haalanan ko faalaɗaa woo mi addana ma. Safi hino lanndaade Raabi ko honɗum o faalaa. Kono a sikkay hiɓe anndindiri. Himo haalirana mo doy, himo moosana mo. On tuma Raabi ɓantii ndaari Safi. Tawi Safi hino nannditani mo moƴƴa e oo jiwo mo o yi'unoo on ko tablet dokteerjo on too, mo o hollanoo on. On tuma Raabi, o alaa wattunorde yili hay ko Safi on mo lanndaade kon. Himo punnii tun Safi himo ndaara mo. O yejjitii hay o lanndaama ko honɗum o faalaa. On tuma tun o majiti, o haalani Safi ko honɗum o faalaa. On tuma Safi immii yehi, hino waɗande mo ko o lanndii mo kon. Ɓaa Safi huccitii hino yahude, Raabi hino punnii Safi tun hino ndaara mo. On tuma tun Raabi inni, "E, oo ɗoo dey hino nanndi e oo ɗaa. Ko honto hara o hawti e on jiwo ɗon? Haa ko honɗum waɗi? Ɓee ɗoo ko buy ɓe nanndi dey." On tuma woni seeɗa tun, Safiyatu addani mo ko o lanndii kon. O inni, "Hino ɗoo ko lanndiɗaa kon." On tuma tun Safi inni, "Sikku ko jam, gila arɗaa ɗoo hiɗa deƴƴi, hiɗa ndaara nokku ngootu tun." On tuma tun Raabi deƴƴiti seeɗa, himo hésité. On tuma tun o inni, "Ene, an ko honno wi'eteɗaa?" Safi inni, "Min ko Safi mi wi'etee." On tuma o inni, "Ene Safi, la waaw ma lanndaade goɗɗum, lannda ŋalɗingal seeɗa non." On tuma tun Safi inni, "Eyyo kan, hiɗa waawi lan lanndaade." On tuma tun o inni, "Ene, hiɗa anndi oo suka inneteeɗo Aadama?" On tuma tun Safi ŋalɗi, inni, "Aadama gooto?" O lannditii ko oya haali kon, himo diwnora, himo aanori. O inni, "Eyyo, miɗo anndi Aadama. Ko fii honɗum lanndorɗaa lan fii on ɗon?" On tuma tun Raabi inni, "Mi lanndi tun ko moodi an, o haalanii lan fii maa." On tuma o inni, "Aadama, Aadama hilan anndi mo. On ko o waɗi lan kon, ko sabu makko waɗi haa mi iwi ko capital ɗoo, mi hooti ko village amin. Ko e artude nii mi woni. On meɗen anndindiri moƴƴa. Mi yiɗaa yi'ude ko o rewi. Mi yiɗaa anndidirde e annduɗo mo." On tuma Raabi deƴƴi. O ñaami ko o ñaamata kon, o hooti. On tuma Raabi hooti, hino sunii. Ɓernde makko fow hino metti, himo miijitoo. O hewti, o looti, o ɓornii haa labaa, o moƴƴinani moodi makko hiraande welnde, o addi nde ko taabal, perepaari haa labaa, o huɓɓini sonndelji. Ɗum fow ko fii tun si moodi makko arii, wata anndu himo sunii, maa hino woodi ko o woni miijaade fii mum. On tuma Aadama jippii golle, ari tawi nder ton hino moƴƴinaa haa foti, waɗaa fuleerji. O hewti o inni, "Ee, Giɗo an on, ndaari ko ga labaa, ndaari ga ko foti. Min banni mi heɓi jiwo wawɗo wa ma'a. Ko ɗum waɗi ñande woo fii ma haray hino welan mi. Mi ninsaali ko mi jomban ma. On tuma ɓe jali, ɓe yaadi haa ko taabal. Aadama jooɗii. Raabi ari ɓaawo makko, ƴetti juuɗe makko ɗen fawi ko balbe Aadama. Inni Aadama, mi weltanike ma moƴƴa. Miɗo weltani ma sabu ko wonɗaa lan dankaade kon, sabu ko wakkiliɗaa fii an kon. Hannde miɗo weltii, miɗo wewli, miɗo weltor ma, ila mantor ma kadi. Mi malii ko tawata Alla okkii lan suka wawɗo wa ma'a. Ko Raabi haali kon ɗum jooɗoyii ko ɓernde Aadama. Aadama weltii, moosani mo. On tuma tun Aadama inni, min kadi miɗo weltii, miɗo wewli, miɗo weltor ma ko mi nani ɗii konnguɗi ɗoo. Hino yalta ko hunduko maa yo Raabi, fii maa welii lan. Ila yiɗu ma, ila weltor ma, kala ko faalaɗaa kadi mi waɗante. Tawi fewndo on tuma Raabi hino sunii, ɓernde makko hino metti, kono haɗaali o moosani mo. Himo suuɗude sunu ngo o mari ngon ko ɓernde makko. On tuma o inni, ko wonnoɗaa lan haalande kon fii waɗugol opération chirurgie on kon, mi miijitike fii mun, mi jaɓi, parce que miɗo anndi a yiɗantaa lan ko moƴƴanaa lan. On tuma tun Aadama yeƴƴitii mo, inni, accu goy, a jaɓi? On tuma tun o inni, Raabi, fii maa welii lan. Miɗo anndi a salantaako lan kala ko mi lanndi ma, sabu min kadi wanaa ko boni mi ɗaɓɓanta ma. On tuma Aadama jooɗii hino hirtaade. Raabi hino hucci moggo woo o wulli. Hakke man annde, hakke man suno. On tuma Aadama hino jooɗii ɓaawo makko hino haala. Si a yehii ɗoo, a ɓeyday forme maa on, hara foore maa nden ko buy nde labaa, enɗi maa ɗin daroo, tawa yi'uɗo ma woo weltanto ma. Kala ko yaaduɗen, yi'uɗo ma woo faalante ma hoore mun. On tuma non mi ɓurtete yiɗude, ɓuri ko mi yiɗuno ma ɗoo, mi ɓurtoto ma dankaade kadi, ɓuri ko mi danki ma ɗoo kon. E haray hino welan mi kadi, ko huccataa, haa fow hino yiɗu ma, hino welton ma. Aadama hino haala ɗum, o anndaa Raabi moggo woo moɗitike hakke man annde e suno. Kala konngol ngol Aadama haali e telen senngo ɓanndu makko ndun, Raabi ɓurta fellutude. Oo gorko ɗoo, ko gorko mankuɗo hoolagol hoore mun, mankuɗo anndugol valeur debbo. Ɓernde makko nden hino sunii, hino metti, kono ɗum fow himo muññii ɗon, himo nunana Aadama. Ɓaa weetii Raabi lootike yehi daroyke ko balkon, hino ndaara saare nden. Aadama yehi tawi mo ɗon. On tuma Raabi inni, ene Aadama, ko honɗum faalanaɗaa yo mi waɗu oo chirurgie? Ko honɗum faalanaɗaa yo mi sanju? Mi sanja mbaadi an ndin, mi ɓeydita e mun seeɗa. On tuma tun Aadama ɓattii mo. Inni, chéri, wanaa hay e fus. Mi faala tun yaa ɓurtu marde forme labaaɗo, yaa ɓurtu ɓeydude ŋari. Ko ɗum tun waɗi. Mi faala tun saa'i nde yaltuɗen woo, hara en ɗiɗo mo kala hino weldii, kala ɓernde mun hino waalii sabu mbaadi men ndin. On tuma Raabi muññii ko o monii kon, o inni, awa, mi jaɓi. On tuma ɓe yehi ɓe ɓornoyi haa moƴƴi, ɓe fokkiti yahugol ko dokteerjo on. Kamɓe ɗiɗo sa yi'uɓe ɓornanɗe maɓɓe ɗen, darnde maɓɓe nden, ko haawa ɗon. Ko ɓe yahata ɗon non, Raabi kanko himo inna, giggol wonaa sanjingol goɗɗo mbaadi no o wa'i non. Ko yiɗirgol mo no o wa'iri non. Ko ɗum woni giggol tigi tigi wongol. Aadama kanko kadi, himo miijoo ko ɓernde makko, miɗo waɗi nde ɗum ɗoo ɓeyngu an, kono mi tanƴinii o yiɗaa. Kono non hilan habbii haa ñande gasi woo, si o ndaaritike ko ndaarorgal, o annday miɗo yiɗi mo, o annday lan fonki mo. On tuma Raabi jogitii mo ko junngo, ɓe fokkiti yahugol ko clinique ko chirurgie on waɗetee ton. Haa ɓe immike ɓe ari haa ɓe hewtii ko clinique yiidi e docteur Lamin. On tuma ɓe hewti, ɓe hewri docteur Lamin. Docteur Lamin inni, saɗi mon ko tooli, Raabi a jaɓi, wallin ɓernde maa nden, wata suno. Opération on o reway laawol. Jiwɓe fotoraaɓe maa buy waɗanii ɗum oo opération. Haa ɓe gayni opération on, tawi ɓe ɓurtii labeede, ɓe ɓurtii marde darnde fotunde, ɓe ɓurtii weltorde ɓanndu maɓɓe ndun. Wata suno. On tuma Raabi ndaari docteur Lamin. Hoolii ko docteur Lamin haali kon, o woopataa e opération on, o waɗiray kadi no o faaliraa non. On tuma ɓe ƴetti Raabi, ɓe naadi mo ko chambre de opération. Aadama jooɗii yaasi. Docteur ɓe hino naata yalta. Woni ɗon minitaaji buy, Aadama hino jooɗii, hino habbii. Woni ɗon seeɗa tun, docteur Lamin yalti. Yalti hino moosa. Yeeso makko ngun hino hentii. O hewti o inni, Aadama, emba hiɗa sunii, wata aanu, min ko mi janngi ton, ko diplômeji moolanaaɗi mi hendii. Opération on rewii laawol, ɓeyngu maa opéraama, waɗanaama chirurgie on haa labaama. Si a yi'ii mo hannde, a faaletaake ittude gite maa e makko. Hakke man ko ɗum rewi laawol. Yirɓe mi waɗani ɓen fow, wa ɓurɗo makko marde sansi alaa. On tuma tun Aadama taƴiti foofaango, weltii, yeeso makko ngon hentii. On tuma o inni, jaaraama docteur Lamin. Hari ko ɗum ɗoo tun mi habbinoo, hila maapii ko yaasi gaa. Ene jooni hila waawi mo yi'ude? Taw si hila waawi mo yi'ude jooni? On tuma tun docteur Lamin inni, a, miɗen torii dey yaafuyee. Kono fewndo ɗoo nii nii, a waawataa mo yi'ude. Sabu honɗun? Hino heddii seeɗa. O inni Raabi hino haani waalaade ɗaanoo seeɗa, fowtoo, ado nde on yiidude. Ko ɗun ɗoo wallata mo haa cellal makko ngal ɓurta tabutude. On tuma Aadama, ɓernde makko waali. O inni, awa docteur Lamin, Mi nanii ko haalɗon kon, mi jaɓii kadi. On tuma Aadama hooti looti, ɓorni, ari jooɗii ko yaasi. Hino moosa, hino weltii, yeeso makko ngon fow hino jalbi. Himo anndi ko o faalananoo ɓeyngu makko kon o heɓi. Himo inna, ene jooni ɗoo mi yi'ay ɗoo ɓeyngu an jooni, hara o sanjike few. Yeeso makko ngon hara moƴƴintinaama, fowre makko nden moƴƴintinaama, enɗi makko ɗin fop moƴƴintinaama haa labaama. Hara hay min tigi e hoore an, si mi yi'ii mo, mi faytay mo. Hakke man ko o ɓurti labeede. Aadama hino haala ɗun kañun tun moosa. Min na annditii tuma ayɓe an haynii min e ɓeyngu an meɗen jogondiri meɗen yaha. Miijitii ɓerɗe maɓɓe ko mettata ɗon. Kanko tun himo miijitoo ɗun, himo moosa ko salon. Inna hara worɓe fow hino miijoo heɓugol ɓeyngu wawɗo wa ɓeyngu an on. Kanko tun himo jinda, himo haala, himo moosa, himo weltii. Himo inna hannde mi hootay ko suudu, miɗo wondi e Raabi, hara himo jogitii lan ko junngo, meɗen yaha, kala hino weltii. Himo miijoo suwaareeji ɗi o organisata fii hollirgol nden ñannde ɓeyngu makko Raabi. Himo jooɗii ko yaasi, himo miijitoo honɗun o waɗata. Raabi kanko himo ko nder hôpital, nokku ko ɓe waɗata ton opération on. Aadama kanko himo jooɗii, himo habbii ɓeyngu makko nde o yalta, ɓe hootida. On tuma o inni jooni yo hootu, ndaara no o organisira ñalaande mawnde. O noddita jooma jawle en fow, o noddita yimayɓe buy fii jaɓɓagol Raabi ñande o yalti ko hôpital. On tuma o hooti, o luwoyi ɗon salon moolanaaɗo, salon yaajuɗo, salon fotuɗo. Ɗun hino décora décoration labaaɗo, no waɗaa taabe labaaɗe e fuleerji. Himo naati nder ton, himo kalkila, himo ɗaɓɓita kala ko manki, o winda, o ɗaɓɓoya ɗun tigi, o adda. Nder ton fow waɗaa taabe labaaɗe e fuleerji mun, sondelji huɓɓinaa, ampulji no huɓɓi, climatiseurji e ampulji labaaɗi. Kala ko o tawi hino labaa, moƴƴindi e nder oo salle. Ɗun non o yahu o ɗaɓɓoyi yimɓe ɓe anndantaa hoore maa, o accanaa ɓe e labingol huunde. O ɗaɓɓoyi kadi accanaa ɓe e defugol ñaameteeji welɗi. Ko ɓen tun o prépari, o addi. O yehi o ndaaroyi yimayɓe ɓurɓe waawde yimude ko saare maɓɓe kadi. O addi fii ko yima ñalaande ñande ɓeyngu makko yalti nden. On tuma woni ɗon e nder balɗe. Ñalaande nde Raabi du'aa yaltude nden hewti. Raabi hino sunii ko o woni ton. Raabi yehi ɓornani ma ɓornande labaande, peeñi sukunu makko ndun, ƴetti masque o waɗi ko yeeso makko. O anniyii ɓaa Aadama organisi ñalaande mawnde ñande nde o yaltata nden, Aadama yi'ataa mo haa nden ñande. Haa ñalaande nden hewti, Aadama yehi ɓornani ma no o waawiri ɓornorde non, no o darori non. O nodditi jooma jawle en, yimɓe anndaaɓe tun, ɓen ari naati haa salle on heewi tew. Façon ampulji labaaɗi fow hino huɓɓinaa nder ton. Yimɓe foppu ari jooɗike. Mo kala hino habbii ko honto Raabi iwrata. Kala hino humpaa yi'ude Raabi. Saa'i kala Aadama yaha ɓornoyoo conci ɓurɗi labeede ɗi o ɓorninoo ɗin naanen. Saa'i nde o ɓornoyii façon conci goo woo, o ara kadi o hiwritoo jamaa on fow. Hara himo hollira ko o mari kon. Hay kanko himo jiɓi anndude ko honto Raabi naatirta, honto o iwrata, ko honno Raabi wa'i. On tuma yimayɓe hino yimira doy, kudayɓe hino kudira doy, ɓe fow hiɓe habbii Raabi. On tuma fow jooɗii, ñaameteeji ɓannaa nder oo salon dekoraaɗo décorationji labaaɗi e ampulji fotuɗi. Fow jooɗii fewtiri ko damal ngal ɓe sekkiri ngal ko ɗon Raabi naatirta. Tawi Raabi kanko kadi himo ko nder salon, himo ɓornii roobu labaaɗo, himo waɗaa koɗe, himo maski, himo peeñi sukundu makko ndun, dow sukundu makko hino juuti. Raabi hino moƴƴintinii haa labaa, haa tawa kala yi'uɗo mo woo ndartoto mo. Hakke man ko o labaa kon, teppere makko nde o tippi woo, on jalbay sal. Fow hino jooɗii, hino habbii Raabi, mo kala hino laƴƴa gite, mo kala hino haala, hino lanndoo ko honno o wa'i, hino lanndoo ko honto o iwrata. Aadama hino jooɗii nder ton, himo humpaa ɓuri fow. Ɓernde makko hino uttoo, himo jiɓii anndude ko honto ɓeyngu makko iwrata. Himo weelaa yi'ude debbo mo o suɓinoo on hino jooɗii takko makko. Haa yehi haa o tanƴinike hewtii ko Raabi ara. O immii o yehi o ƴetti mikoro. O inni ko saɗi mon ko toolii debbo e gorko. Hannde ko ko Aadama araa, hannde ko ñalaande mawnde. Telen senngo Aadama. Himo weltori hannde ñalaande nden. Himo habbinoo ndee ñalaande ɗoo hannde. On tuma o inni, muññanee lan seeɗa, mi hollita on ɓeyngu an mo mi suɓii on. Ɓeyngu an weloowo lan on. Ɓeyngu an mo mi ɓooyi miijaade fii mun on. On tuma salle on fow deƴƴiti. Mo kala hino hetti, hino habbii. Hino jiɓii anndude ko honto Raabi iwrata, ko honno Raabi wa'i. On tuma ɓaa Raabi arii, Aadama yehi haa takko makko nanngi mo, ɓattii ƴetti mo, jogiti mo ko junngo. Adama hino inna, o heɓi ko o wonnoo ɗaɓɓude kon. Ɗum ɗo o wonnoo miijaade gila neeɓi. O wonnoo miijaade kon fow hannde heɓike. O wonnoo hoyɗude kon fow wontii goonga hannde. On tuma o nanngi mo, ɓe fuɗɗii amude. Raabi hino inna, miɗo weltor ma moƴƴa. Alla okki lan moodi wawɗo wa maa yo Adama. Mi tanƴinike jooni, wonnoɗaa ɗaɓɓude kon fow e debbo, a yi'ii ɗum e an. Hakke man non ko Adama weltii kon, alaa nande hay ko Raabi woni haalde kon, hakke man ko o weltii. On tuma o inni Raabi, fewndo ɗoo no mi inniri hiɗa labiraa woo haray mi fanɗin. Fewndo ɗoo haala waawataa haalude no mi weltor maa non, no mi yiɗir maa non. Adama e Raabi tumbii ko bara hiɓe ama, fow hino kellana ɓe. On tuma Raabi inni, no woodi gunndoo ko mi maran maa yo Adama. On tuma o inni, miɗo faalaa yaa hollir ɗum ɗoo kala nodditaaɗo ɗoo. Raabi inni kadi, miɗo faalaa ƴettude konngol, hiwroo kala nodditaaɗo ɗoo, mi weltanoo jamaa on fow. On tuma Adama inni, ɗum wonaa ella. Hannde kala ko faalaɗaa waɗde, waɗu. On tuma Raabi immii yehi, darii ko table, fewtondiri e micro on. Jamaa on fow hino ndaara mo, Adama hino ndaara mo, hino moosa. On tuma Raabi ari, inni, mi hiwrike on fow, mi salminii on, mi weltanike on debbo e gorko. Mi weltorii ko onon ɗoo fow luutiɗon lan kon. Nootiɗon men e ndee ñalaande welo welo, ndee ñalaande amen mawnde. Jarnii on, mi weltanike on. Mi weltanike kadi moodi an Adama, o wakkiliiɗo, invite yimɓe teddirɓe wa mo'on, marirɓe valeur wa mo'on, wakkilaniiɗo lan nder e yaasi. Kala ko o ndaari o tawi hino welammi, o immanto fii mun. On tuma o fewti Adama. O inni, Adama, lan mari ɗoo cadeau spécial fii maa an. On tuma Raabi yaltini ɗon paquet hun labaakun, cadeau hun labaakun, hikun moƴƴinaa haa labaa. Adama ndaari tawi kun paquet hun hikun labaa, hikun weli jogaade. Raabi jonni mo kun, o jogitii kun. On tuma Adama udditi paquet hun cadeau kun, tawi ton kaydiiri no winndaa. On tuma o ƴetti kaydi ndin, o ndaari. On tuma ɓaa Adama ndaari binndi winndaari ɗin, ɗum o partini gite, o ŋalɗi. Jamaa on fow hino humpaa ko honɗum Adama ŋalɗi. On tuma Adama fuɗɗii janngude binndi ɗin dow. Janngi ɗon haa nokku, tawi ko winndii ton fii cergal hakkunde makko e Raabi. On tuma wonɓe ko salon ɓen fow mo kala ŋalɗi, udditi hunnduko. Hino haawoo. Mo kala hino ŋalɗi, hino jiɓii, kala hino lanndoo ko honɗum waɗi. Adama hino ŋalɗi, hino jannga binndi ɗin, hino sunii, himo seytini. Welo welo ngo o préparaninoo ngon fow, ɗum wontii annde, suno, ŋalaw. Hakke man ko ɗum betti mo kon, o yejjitiino hay yimɓe hino invita nder ton. On tuma tun Adama sonki moƴƴa. Ni ko cergal wonɗaa lan lanndaade? E hoore ko ko mi yangi fow fii maa, an ko a honɗum e façon debbo? On tuma tun Raabi kanko kadi o sonkani Adama. O inni, jento, alaa hay e huunde ko haalaa. Jento to mi haala. On tuma tun Adama inni, honɗum wiiɗaa? Mi jento, mi jento, kaa an jentoɗaa haa mi gayna haalude. On tuma tun Adama haami mone. Inni ɗum ko buy metti. An ko mi yi'ata ma hari ko a mawɗo debbo. Hiɗa kaani, hiɗa horii. Mi hendo ma, mi moƴƴintina ma haa wa'aani. Araa yeeso an ɗoo innaa yen seedu. Faala lan janfaade. Haa ko goɗɗo yi'uɗaa e nder ɓee nodditaaɓe ɗoo, faalaɗaa yo on ɗon jombe jooni. On tuma wonɓe ɓen ko nder salon ton ɓen fow mo kala deƴƴiti. On tuma non Raabi sorti soobee, udditi gite makko ɗen, o fondi e Adama moƴƴa. Neeɓaali seeɗa tun, nani goɗɗo hino haala ɓaawo maɓɓe. Jamaa on fow ŋalɗi, mo kala kadi yeƴƴiti. Nani kisan on ɗon hino inna, Adama, faala lan waylude noone no Alla tagiri lan non, waɗiraa lan no faaliraɗaa non, haa hiɗa sikkude ŋari luttay. An mi anndi an e marude jawdi, mi anndi jaka a anndaa ko honɗum woni banii Adama marɗo valeur. A anndaa valeur debbo, a anndaa valeur neɗɗo. Meeɗaa lan yiɗude, meeɗaa haajeede e an. An ko mbaadi wonɗaa jombude, ko mbaadi wonɗaa ɗaɓɓude. No wonaa neɗɗo moƴƴo, wonaa dimo, wonaa feewuɗo wonɗaa ɗaɓɓude, wonaa moƴƴuɗo e ma'a. Mo waawaali yiɗude banii Adama no Alla tagiri mo non, haray hay kanko tigi e hoore makko o weltoraa hoore makko no Alla waɗiri mo non. Mbaadi makko ndin weltoraa ndi. Haray kala ko Alla waɗani mo, mo hutitii ɗum tigi. Ɗum waɗi haa kala mo o yi'i, o yiitay ella e makko. On tigi moƴƴi wo, ko on tigi labaa wo. Ko on tigi labaa wo a yi'ataa ɗum. Min mi waawataa woodudude e neɗɗo mo anndantaa hoore maa wonaa dimo. Jaɓataa ko Alla hoddiri kon. Kala huunde nde o yi'i, o jaasina fii mayre, o hutitoo fii mayre. Min tigi woni Raabi, ko min tigi woni Raabi tigi tigiijo on. Min woni Raabi, ko Safi woni Safi. Min woni Raabi, ko Safi woni Safi. Kanko wonnoo debbo Adama on. Tawi jaka ɗum ɗoo fow, Safi e Raabi Jiwɓe weldunooɓe gila ko ɓe wonnoo fayɓe, sennduduɓe fow, jannguduɓe haa ɓe ƴoƴi. Ɓaa tun hari Raabi kanko, mawɓe makko ɓen ko ko saare woni. Adama yiidi e Safi, sanjini mo ɓanndu makko ndun, wayli no o waɗunoo non fow, accitiri mo non. Haajaaka e makko, faa lanndaaki. Safi woni ko saare ton letti, ƴettudi ton hoore kara han. Immi hooti ko village maɓɓe. Si arti wonti yeeyayɗo e restaurant, haa o yiidi ton e Raabi. Raabi fayti mo, sabu hari naa non o anndirnoo mo. On tuma ɓe yewti, haldi. Safi haalani Raabi ko honno o wondirnoo e Adama. Ɗum waɗi haa ɓe dogini ko ko ɓe dogini ɗoo fow. Waɗi haa Safi waɗiri ɗum non, himo anndi ko kanko wi'unoo yo waɗu chirurgie on, waɗi chirurgie on haa gasi, wikkii mo, o bugitii mo, tefaa fii makko o lanndaaki. On tuma hoɓɓe ɓen fow mo kala ŋalɗi e Adama, kala ndaari e Adama, sabu ko Safi fillii ɗon kon yeeso maɓɓe. On tuma Adama annditi ko waɗi kon fow, ninsiti ko o waɗi ɗum kon. Himo ndaara Safi e Raabi. On tuma Adama kanko tigi o jaɓi ellaaji ɗi o waɗnoo ɗin fow, annditi ko o wikkinoo Raabi kon, annditi ko o janfii mo kon, ɓaawo nde o waɗinde mo chirurgie on. On tuma Safi ari haa yeeso Adama, inni Adama, min tigi woni Safi. Min waɗinnoɗaa chirurgie on, min wikkinoɗaa, min accitirnoɗaa no tawrunoɗaa lan non. Hino lan ko min woni ɗoo hannde kadi. Mi felaama non, a anndaa valeur banii Adama, a anndaa valeur debbo. Miɗo anndi hay hoore maa a yiɗaa, ɗum waɗi si a yi'ii debbo, faalete mo sansude. Waɗiraa mo no wonɗaa miijorde non. On tuma tun Raabi kan kadi o ari, darii takko Safi, inni Adama, neɗɗo naa nii wa'ata. A waylii goreejo an on no faaliraɗaa non. Yiltike a wikkike mo, fii hiɗa mari jawdi, fii hiɗa mari moyen. A ɗaynii goreejo an on haa a waɗanii mo ɗum ɗoo fow, o hoolike ma, yiltiɗaa wikkiɗaa mo. Mi haalante non, ŋari wonaa ɓeydugol teral maa waylugol guril, ŋari ko naturel. Giggol kadi wonaa mbaadi, yiɗiray goɗɗo e hoore hiɗa yiɗi mo. Yiɗiraa mo sabu jikku makko moƴƴungu, ɓernde makko laaɓunde, beteyaagal makko, faamu makko, yiɗiraa mo fii Alla. On tuma tun Adama jiccii, torii Raabi e Safi yo ɓe yaafano mo. Mo jeeja ɓe, mo inna Raabi, hiɗa welan mi. Hila yiɗu maa haa jooni. Fii honɗum faalaɗaa yen seedir? Anndaa min ko an tun walanii lan e ɓernde. Mi waɗiraali ma ɗum ɗoo fii wikkagol ma. Mi waɗiraali ma ɗum ɗoo kadi fii jaasingol ma. Fii tun yaa ɓurtu labeede yeeso an. Wonaa fii si ɗa kaani yeeso an. Hiɗa labanaa lan, hiɗa welan mi, hiɗa walanii lan e ɓernde. Hiɗa moƴƴi jikku, hiɗa beɗɗi, hiɗa ne'i. Jeejii ma yaafo lan. Wata tewtoran anngal timmugol an ngol. Tuma Raabi inni, yimɓe wawɓe wa ma'a, ɓe handaa e neɗɗo marɗo valeur, handaa e neɗɗo moƴƴo, handaa e neɗɗo beteejo. Sabu na an a meeɗaa yi'ude valeur banii Adama, an ko mbaadi wonɗaa ndaarude, wonaa moƴƴiri jikku. Mbaadi wonɗaa ndaarude, wonaa valeur. On tuma Adama jiccii, no tuubana Raabi, no jeeja mo, no toroo mo yo yaafo mo. Inni Raabi, ɗa welan mi, ɗo faala maa, hannde tun mi ɓurtu maa yiɗude. Parce que miɗo anndi ko a neɗɗo valeur, hiɗa mari valeur. Hari ko mi bunɗo, mi yi'ataa neɗɗo marɗo valeur, mbaadi mi yi'ata. Kono hannde a udditii lan gite ɗen, mi wattii yi'ude neɗɗo marɗo valeur. Hari ko mi bunɗo, yi'ataa jikku moƴƴu. Kono hannde a udditii gite an ɗen, mi wattii yi'ude neɗɗo moƴƴo. On tuma Raabi inni, ko wonɗaa haalude ɗoo kon fow alaa lan hewtude ko nder ɓernde tawo. Faalano lan waylirde no faaliraɗaa non. Sabu mbaadiiji ɗi yi'ataa ko yaasi. Jokkii lan, a ɓittinanii lan, fiddinanii lan, waddindirii lan e musiɓɓe an ɓen. Wonaano sabu on njaatigiijo an ɗoo haalande lan ko honto rewduɗaa e makko, waɗinayno lan ɗum ɗoo min kadi. Mi anndaa ko honto sakkitoraynoɗen. Ko ɗum waɗi mi lanndi maa cergal, fii yo mi hettutu aduna an on, hara mi sunaaki, hara wonaa yo goɗɗo tawan no mi wa'i non, ina sansay mbaadi an ndin, maa ɓeyday teral an ngal. On tuma Raabi inni, mi hawrii mi jaɓitante, tawii mi yiltitoto dewgal hakkunde men. Annday ko honɗum woni valeur debbo. Anndaa giggol wonaa e mbaadi. Sa yiɗay goɗɗo, yiɗir mo naturellement, yiɗiraa mo sabu jikku makko moƴƴu. Wata waylu guril makko ngin fes, wata ɓeydu teral makko. Accu mo no Alla tagiri mo non. Debbo ko kaŋŋe, danko, laɓɓinaa, holtinaa, weltinaa. Yi'ay debbo hoorul layniijo on kama. Raabi haali ɗum ɗon, wonɓe ko salon ɓen fop kellani mo, kala weltanii mo, fop jarni mo, fop inni yo wakkilo, neɗɗo valeurjo. O laaɓanii fow hannde, debbo on ɓuri gorko on hakkil. Tuma Raabi ari nangi Adama, ni si tawii a sanjii jikku, wonii pere yiltitagal ko maa, ke hiɗa welan mi. Adama hersi, ginii hersi, ninsi ko waɗunoo kon, ninsi kadi ko faalaa waɗinde ɗum ɗoo Raabi kon. Tuma Raabi ari nangi Adama ko junngo, jamaa on fow kellani ɓe. Adama hino hersi. Raabi hari kanko o yiɗaa yo moodi makko hersir ni e devant ɓe ɓe o inviti fow. Wi jooni Raabi wonay e jam. Moodi makko wontaa tun e innugol mo yo sanju mbaadi, yo ɓeydu teral. Tuma ɓe yilti ko galle maɓɓe, wontidi ko dewgal maɓɓe, hoore hay e gooto maɓɓe sunaaki. Raabi waɗaali siriisi ɓeydi teral makko, haa sanji mbaadi makko ndin. No o yiirunoo mo non ado o jombude mo, non o luttiri. Ko non kadi o faalaa luttirde ko aduna makko. Yiɗaa waylugol fus e no Alla tagiri mo non. Sabuna kanko himo weltori mbaadi no Alla tagiri mo non. Haray hannde taalol men ngol ko ɗoo woni haaɗude. Tawi non ko honɗum janngeten e ngol taalol hakkunde Raabi e Aadama, goreejo Raabi on, Safi? Haray aranun ɗum, neɗɗo no wa'uɗaa woo, weltor no wa'irɗaa non. Anndu a kaanataa haa ɓuraa fow kaanude. Labetaake kadi haa ɓuraa fow labegol. Weltor e mbaadi no Alla tagir maa non. Yettaa mo. Sa yi'ii banii Aadama kadi mo Alla tagiri e façon goo, wata jalu mo, wata hoyfitu mo, wata jaasin fii makko. Sa weltorii no Alla tagir maa non, ɓernde maa nden waaloto. No sa yi'ii goɗɗo a innii ko non faalaɗaa wa'irde, e suno, e annde, e faale ɗe heɓotaako tun luttataa. Mun ɗum, giggol wonaa mbaadi haanaa ndaarireede, jikku moƴƴo nafa. Si goɗɗo innii ma kadi ko tuma wayluɗaa mbaadi maa ndin woo, a ɓeyduɗaa mbaadi maa ndin woo, si o ɓurta ma yiɗude, anndu on wonaa neɗɗo nunɗuɗo non, wonaa neɗɗo annduɗo valeur banii Aadama non. Mun ɗum, janngay ɗoo kadi, yimɓe ɗiɗo welduɓe, ɓe haani nafindirde abadan. Wonaa yo goɗɗo heɓu lorra, faalanee ɗum njaatigiijo makko on. Safi hollirii kanko rewiino ɗon o lorrike, no o yiɗitaa yo goɗɗo goo rewu ɗon lorroo. Alla tagi fow labini. Alla daali, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin." Gomɗii men tagii banii Aadama nder tagu ɓurngu labeede ngun e ko men tagi kon. Haray mo kala yo teddin banii Aadama, kala yo fonku goɗɗo, wonaa mbaadi woni nafa, moƴƴere jikku e laaɓere ɓernde nafugol, ɗum ɗoo woni banii Aadama. Si hawrii taalol ngol welii ma, ta yejjutu laykugol video on, partageanaa mo woɓɓe goo kadi, bonoɗaa si tawii a abonaaki. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E video goo kadi, si Alla jaɓii. Wata yejjutu laykugol video on si tawii a abonike. Si tawii non a abonaaki, wonaa ko satti. Ko ɗoo memataa. Si a parii memude ɗon, araa laykaa video on ɗoo. Merci beaucoup.